ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraɓe tedduɓe ñoode Peul Fulɓe TV wiwon ɓoyta garen émission men bisimillah eyyi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe en janoɗiri no fewi eyyi ɗum noon ko installation tan gonɗen ha fayi en parani mais en mbaɗi premiére phase test tan inchallah bisimillah ɗo e ñoode Peul Fulɓe TV ɗum noon guiɗmon sehil moon Mouhammad Nasrallah mi salminimon on foof mi juurimon mi weltanimon foof wallahi lazim yenimon no fewi eyyi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe mbeɗo wi tan aljuma moubarak eyyi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe woni caméra he ko Birom Dieng woni micro he ko Hadrami Ka ɗum noon hanki wonɗo émission men ko pulago hanki e pulago hande eyyi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe ko ɗum jiɗmi yen jewt bisimillah so wonde welede Allah eyyi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe so ƴeewi han africaine walla mbiya Afrique CEDEAO woni Afrique ECOWAS Afrique de l'Ouest onon gandi bandiraɓe tedduɓe woni langue ɓurɗo ɗo heew banggal ɓurɗo wawa haalede ko 40% fulɓe dañi hen holɗum saabi fulɓe dañani ɗo doole ɗen doole han sa ƴeewi han ƴettuma ko guel jubuti tan yottoɗa ɗo e diwan Sénégal on jii kala ɗo ko waali ceernaji goto wi ko kala mbiɗa hol lawol woni tan mbima lawol goni ɗum noon bandiraɓe tedduɓe addi ɗum noon yonti kalen e leñol men ɗum noon bandiraɓe tedduɓe bammal baba baydi mal ɗum noon a jarama jeejof bandiraɓe tedduɓe en wadde ino mbawi fuɗɗade émission o e taw kam wiɗ mbiɗa waɗa émission han tan mi ƴeewi cengmi nani gorko pullo biyete yor pullo ba min beltima noon e wulago mbaɗɗa ko faade président men président de la république son excellence monsieur Macky Sall en wonde président RTS woni Racine Talla e mi nani kala kono te ɓoyi nan fulɓe kaalu ɗum noon bandiraɓe tedduɓe wadde yonti tan inchallah mbaɗen lignode Peul e min ko ɗum woni slogan am kala ganduɗo min andi min ko lignode Peul woni slogan am on mbattana fulɓe ndendo mbaɗen feere ngu gañu woni ngo nder men goppen bandiraɓe tedduɓe ngu gañu sen goppani en jata gañu ngo il faut goppen ɗum saabu hana an sen jiiɗa tarih mo gonɗa walla sen jiiɗa aqeɗe mo gonmi so woni iwode an gonɗa murid en mbawata nandir walla so woni murid an woni layel en mbawata nandir ɗum ɗon noon bandiraɓe tedduɓe hon mbatten han ɗum yalti nder koye men gueɗe keddigue guel sa woni parti politique sa woni Pastef woni Rewmi foof enen ndemmi leñol ngol eɗen mbawi feccu foof haydi leñol ngol foof en fecco haydi leñol fulɓe eyyi bandiraɓe tedduɓe mi ɓooyi noon wiide honum saabi enen mbi haal pular tukuleur eɗen mbaɗa divisé koye men ɗum ɗo en calto ɗum goppen ɗum calɗen ɗum goppen ɗum te kadi wota e goto sirno men bandiraɓe tedduɓe so jimbimami noon so ƴeewi han exemple tan Ahmad Ahajo rahimahullahu taala kanko nde wonde Cameroun hono wi fulɓe wonɗo machallah ko gorko kalaldi o wi fulɓe ndenɗe ngulamu ndentoɗe kam wota e goto ɓaɗomi yeew ndentoɗe kam o wi fulɓe koreji mum fulɓe ɓe mbiri somin ndentima homin mbaɗata o wi mbaɗe feere jehono e capital he Yaoundé e Douala natone commerce ɓeɗo yoɓe naate ndema gaynaka han sa ƴeewi han ɓurɓe heew haalis han e Afrique centrale ko fulɓe woni he Baba Ahmad Dan Pullo